Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ayaw Pindi TV bisimilla mon e roɓindu jaydele moɗon weltare min dañi huccidde e moɗon e kala subaka ɗum noon ko wiɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama e inde ko noon manama e jettoɗe serenɓe men jejjitaka e lawol gotol calminama juurama ñaaga duwaw yuppo e Sénégal e aduna fof ha oɗon boros wawa holude en caggal kono kadi ɗiɗo ngal ɗo nanggodiral ganduɗa ete woni jiiɓodiral gongal e nder leydi meɗen yo Allah ittanen lomtina ɗum ko ganduɗa woni jaam e nder leydi meɗen saabu ko ɗum anda ɗo e nder Sénégal ɗum noon subaka fof roɓindu jaydeli moɗon oɗon jaada hen e banimon debbo Aissata Ndiaye ne wonde banum gorko Amadou Moussane bisimilla ma mbaɗi mba debbo Pullo mi salmitimama mi salminima e mbadi kuuɓal e oɗo subaka aljuma moƴƴo malaɗo sikki ala en mbi allahumma amin e duwuji ma ɗi ganduɗa ene cohla no fewi e ko mbiɗa ko boros covid 19 kam foof e tampinde hande hakkillaji ɓuuri darade ko ɗi fitnaji ɗi ganduɗa ene tawe leydi men Sénégal fitnaji ɗi ganduɗa teskanoko ɗo kono kadi gandanoko ɗo no fewi ɗum ɗo noon ɗeɗo balɗe hunde ene jawsi no fewi ɗo e wuuro lamorgo ngo Dakar kono kadi yogoye diwnuji no mbiɗa ni en mbi allahumma amina moni foof kadi yo andu vraiment yaade hakkille muɗum e gueɗe ɗe saabu ne wayno gueɗe ɗe ko ɗum gueɗe e dendagal ɓeɓe leydi Sénégal naaɓe hay goto ummaki caggal leydi ari ɗo hen wino waɗana en ɗo ko ganduɗa ko ene jiiɗa ha ko ene jeesabaɓe eɗen mbarodiri walla eɗen gañodira donc noon koyo goto foof andu leydi ndi ko leydi Sénégal kono kadi nokku o ko nokku men gueɗe ɗe kadi aussi ko gueɗe hakkude Sénégal naaɓe wadde ɗin ɗon konnguli mbiɗa sikki partenaire bandiraɓe o subaka ko wona ɗum ko salmindeɓe e mbadi kuuɓal yettudeɓe kadi e jarudeɓe kono kadi yafnadeɓe hanki lelde ne wayno arde e jeesababo noon ko gueɗe ko ganduɗa ko woni technique salmindeɓe wideɓe subaka ko assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu waaleykum salam wa rahmatullah ko ɓuuri tengtude hande kadi toɓɓere nde ko wotere Aissata ne wayno ko fitnaji ɗi kalɗen joni joni jolɗi ɗo e leydi men Sénégal ha tengti e ñalawma hanki o ñalawma kurɗo mo ganduɗa teskama pelɓodiri e leeɗe Dakar e ko ganduɗa hakkude yimɓe Ousmane Sonko e tadiɓe leydi ndi kono kadi e gueɗe goɗɗe joltuɗe hen hani waɗi mayɓe e fanno ɗum ɗo noon jandi ɗi kala pini dawi hen e o subaka noon tigui Diaynde quotidien uddita damal ko noon tigui ndewi ko alhaali Ousmane Sonko Adji Sarr ko ñalawma gulɗo jaw ne wayno de yiyaɗo e leydi men Sénégal e won tuma noon wonkoɓe e garti hen gam faminde yimɓeɓe ene wayno noon on ɗon violence manam ɗi ɗon fitnaji e nder leydi ndi kala e kuuɓal ɓe koliti wonde toon to Bignona neɗɗo goto hawri hen e ladial manam ko pellaɗo kuural kono ɗum ko toon to Yeumbeul ɓe mbiɗe ko mécanicien suko goto kañumne kadi tawa ina fiya ha wara e on ɗon atelier mbo wonno kono ɗum ko kadi aɓe garti e andinden on ɗon ñalawma gulɗo jaw jeeyi sababu ha CNRA ene wayno de kuppi signal Sen TV wondude e Walf TV kono kadi ɓe koliti wonde won nokkuji goɗɗi ganduɗa ɗi koto banggue jaydiyankoɓe ɓenne kadi jana ene hen Le Soleil kono kadi e RFM wondude e L'Observateur Dakar Actu kamne kadi ya heerani caggal e nden ɗon bonande foof de ɓe koliti wonde ko sayseɓe walla mbiyen ko ɓen ɗon ñañuɓe mbaɗi ɗen ɗon gueɗe contrude on tuma noon opposition leydi men Sénégal kamɓe société civile ɓe koliti wonde oɗo ñalawma hande maɓe ceppu hollirde wonde yo leydi ndi heɓ potal kono kadi heɓa ko yetti ko e fodde muɗum Diaynde Futurs Médias L'Observateur nden ɗon memade hanki ko yetti e on ɗon ɗi ɗon seppoji ɗi ganduɗa ɗi kay memi leydi men Sénégal e natal ngal ina hollira ko otoji ɗi ganduɗa ɗi ko duppaɗi otoji darinoɗi toon to hono ganduɗa ko woni siège groupe Futurs Médias woni onon RFM hollirde wonde de gonɗo toon to Médina kañum de yana e jamma beɗɗo ɗo o tawi noon ko otoji duppa hen kono kadi verruji woni ɗiɗon vitre uji ɗi ganduɗa ɗi kay gonɗi toon ene wayno kela kono de haɗani ɗon saabu ɓen jaydiyankoɓe ene wayno mbaɗama ko wiyete ko hono menace de mort on film noon ina tawe e hello ɗiɗi ha jeeɗiɗi e nde jayde witede e L'Observateur kono ɗum ina tawe hen ɓen ɗon sukaɓe ɗiɗo ɓe kalɗen nane nden ɗo jayde Le Quotidien artude wonde toon to Bignona e toon to Yeumbeul ɓe koliti wonde ko sukaɓe ɗiɗo ene wayno kañumen kawre ladial ɓen sukaɓe ɗiɗi foof noon ene wayno ha tengti e jinnaɓe mum oɗo biteɗo hono Cheikh Ibrahima Koli wondude e Baye Cheikh Diop jinnaɓeɓe kala ene wayno cuuten konnguɗi jurminiri ɗin konnguɗi jaaji ne tawe e ngo hello ganduɗa ko ko ɗiɗi e nde jayde witede L'Observateur Diaynde an Le Soleil nden ɗon jayde en kaali yanama kam ne hanki e jamma o ɓe koliti wonde noon ko ɗum ganduɗa ko hay woni violence uji hani e pillage manam tan heɓtude ka hejjanani e kelle ɗe ganduɗa ɗe kay yiyama eto banggue gueɗe public woni ko renda hani e gueɗe ɗe ndendaka woni ko wiyete privé woni jeegoto e ko nandi hen laamu ngu noon ne wayno yonnani ko yutti e ɗen ɗon gueɗe kono kadi ɓe koliti wonde maɓe ndewido ha ɓen ɗon waɗaɓe ɗen gueɗe kantoruɗi ɗe gande e on tuma noon jayde andini hen wonko hesɗi e dossier on ɗon Ousmane Sonko sababu ganduɗa ko juge sec joginoɗo on ɗon fannu woni on 8e de cabinet ene wayno de acciri on ɗon dossier o saaha hande halfina ɗum ko le doyen des juges on woni Samba Sall kañum o saaha hande ene wayno huccodirte Khalifa Sall
ballal on ɗon sababu noon jeeyi haw waɗi ko wiyete ko hono mandat d'amener manam tan hokkudema ko yewti ko e yamirore yo ar ɓe kuccodira e oɗo subaka hannde kanko Ousmane Sonko kona ɗum ɓe garti e mayde oɗo suka toon to Bignona ɓe kolti wonde de ko losko udditama e fanno beele kay ande holtan ko jeeyi sababu wargo on ɗon suka jayde RFM wondude e Le Soleil kañumen kala janama ɗum woni ko wattidiri e bindol nde jayde witende Le Soleil jayde Libération nden arti eko yewti on ɗon manifestation gulɗo jaw ɓe koliti wonde de ko seppo gam yidde ha joni uddite walla ni accete Ousmane Sonko ɓe koliti wonde ɗon ko yimɓe ɗiɗo de puɗɗima hawrude hen ladial woni koɓe mbi dow mor déjà ɗum ɗon noon ko andinden holɓe en ɗon mayɓe ko Cheikh Ibrahima Koli ɓe koliti wonde ko bal e ɓerde woni ko fiya kono ɗum ko noon ɗum ko toon to Bignona waɗi kono kadi ɓe koliti won ASP goto jaggano 800 essence kono tan de yimɓe gaari paabi momo ko adi nde ɓe jinno o duppude on ɗon mo ganduɗa kay ko ASP kono ɗum koɓe koliti wonde galle préfet mo ganduɗa kay ko gonɗo toon to Bignona kamne kadi heeɓi duppoyede e ñalawma hanki o ɓe garti kadi ha joni e suk goɗɗo ɗimmo mayɗo o ɓe koliti wonde ko Baye Cheikh Diop o wiyete kankone kadi o tawa koye atelier makko mécanique omo wara kono kadi yimɓe hewɓe mbarmi hen ɓe koliti wonde kadi artude wonde e signal Walfa TV kam e Sen TV kala ene wayno de kuppama tawi rewɗa ɗon ko Sen TV wondude walla mbiyen tawi rewɗa ɗon ko ha joni ko CNRA goɗɗum ko heewi ko tawete e nder oɗo fannu ko wayno seppo e nder banlieue dakaroise ha ni e toon to université Gaston Berger de Saint-Louis wondude e ICAD woni université Cheikh Anta Diop de Dakar foof de ene tawe e nder nde jandi witende Libération nden ɗon ne ari eko yewti on ɗon manifestation gam ne waynode wasde yonnude ko yewti e nanggal Ousmane Sonko ɓe mbi tan de o saha hannde ko laamu ngu ina kay e hawjede ha tengti e kulol sababu noon ko seppo wulgo jaw yiyango e ɗo saaha e nder leydi men Sénégal Dakar e diwno ɗi kala ɓe koliti wonde de ko dilli no fewi kono kadi e ñalawma hannde o ina ɗamina ma seppo wongo watta ɗin ɗon kulhuli noon woni kay ko darni hakkillaji yogo e yimɓe ɓe koliti noon ɗin ɗon seppoji hanki jooɓi pittali fodde sukaɓe ɗiɗo kono kadi yimɓe hewɓe mbarmi hen kono aɗum bonande mawde teskama hen kono kadi duppugol yogoy e station ngaji service hani e gueɗe mbaɗe noon jayndene kadi arti e andinden wonde le doyen des juges Samba Sall ne wayno hepti dossier Ousmane Sonko ko ɗum jeeyi sababu noon ɓe garti namdade holko jeeyi sababu omo ganduɗa ko juge sec ene wayno de kañumne acciti ko yewti ko e ngal ɗon gollal eɓe pamne en eko yewti on ɗon fannu Ousmane Sonko noon ne wayno ene gasa tawi oɗo saaha omo tawe toon to ganduɗa ko woni kuccam makko e juge Samba Sall jayde Vox Populi nden ɗon ne wayno ummimo ɗon so andinden oɗon manifestation ne wayno Aissata jibini tato hawruɓe ladial ɓe koliti wonde noon ene wayno ko ɓiɗɗo debbo goto kañum darnore galle muɗum yana tawi yane makko ko ɓen ɓe ganduɗa ko wat boniyankoɓe mbiyen woni agresseur en juwimo labɓe haw hawre ladial ɗum waɗi ko toon to Parcelles Assainies kono ɗum ko kadi ɓe garti on ɗon mayɗo tawi ko mécanicien toon to Yeumbeul kono kadi e suka goɗɗo ceppannoɗo toon to nokku mo ganduɗa wiyete ko Bignona kawɗo e ladial e on tuma noon ɓe gartini en kamɓene ko ɓuuri yajde e ko yewti nde limore mayɓe kono kadi e gañiɓe jayde stade uddatadama kono tigui nden ɗon jayde arti e ko yewti e gueɗɗe ganduɗa ɗe woni CAF confédération africaine de football ɓe mbi tan de ko conséquence woni battane deal mo ganduɗa kay o saha hande ko jaɓaɗo so tawi ɗum ɗon woodi ɓe mbi ko beele maître Augustin Senghor mo ganduɗa ko wondi muɗum jograni hebde ko hebno ko mo ganduɗa ko Ahmad e ko yewti on ɗon complot e on tuma noon fedetona koli ene to jabtade mo ganduɗa ko gonnoɗo latéral droit keppuguende e leydi Sénégal e génération 2002 o holliti wonde en mbawa ha joni feccude poste ko yewti e sumgoji CAF mbiyen kadi wonde ko ɗum démocratie ɗum ɗon widema ko noon ne wayno ɗum ɗon wona ko feewi kono kadi wona image moƴƴo kono ɗum ene tawi hen derby hanki toon to Anfield ko Liverpool mbiyen tan ko derby mo ganduɗa o fooli ɗum mo ganduɗa ko Edouard Mendy e ɓe Chelsea ɓe pooli noon ko Sadio Mané ene wayno noon ko hunde ganduɗa nde kay hande addi caɗele mawɗe wonande kippu Liverpool ina tawi hen 8e de finale retour to banggue Ligue des Champions hakkude mabɓe Paris Saint-Germain ɓe koliti wonde ko Barça de hande ina jogui ha joni mbawa ko wadde on ɗon remontada jaafa ɗon ari hen ko biteɗo hono Ronald Koeman kañum tigui woni keblinowo kipp mo ganduɗa kañum woni FC Barcelona ene wayno mo ganduɗa kañum woni Aissata Ndiaye ɗum ɗo wonno ko tongude ene kelle guedane o subaka noon tigui jayde stade uddi damal gudditen banggal gongal woni tan artude e ko ganduɗa ko kañum woni seppoli badde ɗo e nder leydi meɗen ha addi caɗele e ɗeɗon caɗele noon garteten Amadou Moussa caɗele ɗe jaaji a haali ɗum joni joni nane nder jayndeli ɗi yimɓe mbasi hen pittali mumen won téléji ganduɗa ete signal uji mumen kuppama ko wayno Walfadjri e ko wayno ɓeɓe ganduɗa kamɓe goni Sen TV ɗum ɗon ne ɓeɓe ganduɗa kamɓe goni RFM
Le Soleil e woɗɓe kadi kamɓene ɓe dañi hen caɗele saabu ɓe tawa koko ɓe tawama toon ɗiɗo galleji liggorɗe kelama ɗum ɗon foof goni ngo jeeya ko eko jeeya caɗele ganda ɗiɗo seppoli addi ɗum ko ɓuuri hen musde noon Amadou woni pittali ganda mbasama hen Auchan ji nana fuse station ji Total nana fuse te station ji ne ko sénégalais ji jeeyi ɗum ɗon men gartu hen juge mo ganda kanko woni Mamadou Seck o tottiri dossier ji ganduɗa kanko omo tottano ɗum o yaltini hen junggo makko ha laaɓi ɗum ɗon fo woni ko ganda hande Amadou jiibima e goɗɗum ko ganda seɗen kaala hande en gummata ko ɗo no feewi eɗen jinno famminde ni ɗo kaala ɗo woni juge Mamadou Seck mo ganduɗa kam woni juge mo 8e cabinet kalfinnoɗo dossier Ousmane Sonko e ko ƴewti alhaali on ɗon viol hande o noon en jii gueɗɗe mbaylima saabu o itti hen juuɗe makko no mbiɗa ni hande o halfinama dossier o mo ganduɗa ko no mbiyatni ha joni gorko mo ganduɗa komo indi muɗum ɓuuri wawde artude to banggue ñawoje ha tengti fewde opposant ji woni juge Samba Sall eɗen gandi kanko rewdonoɗo e Karim Wade kanko rewdonoɗo e Khalifa Sall hande kadi omo jokti o dossier mo ganduɗa woni Ousmane Sonko kanko noon jogui woni ko wiyete doyen des juges e on tuma noon ɓe garte famminde en holko jeeyi sababu mo ganduɗa ko Mamadou Seck ene wayno acciti on ɗon dossier ɗum ɗon bandiraɓe jiiɗi andude ɓe mbi ene wayno ko wonde ko gueɗe ganduɗa ɗe ko ɗum gueɗe personnel kono kadi ko gueɗe ɓesguji makko manam ko wiyete raison familiale eɗen gandi noon foof ne wawi wonde kurhuli gonaɗi saabu eɗen gandi hande kala joguiɗo on ɗon dossier ina moƴƴuno ha joni reene nden ko timmuko ene gasa tawi ko hulde woto ko wiyete représailles wadde manam o wona cible ɓe ganduɗa ɓe ko manam kañum woni seppoɓe télévision ngaji ko wayno radio ji ko wayno jayreji koye munen donc beele wona ɗum puusi omo ganduɗa ko Mamadou Seck ne wayno ha joni so woni manam change de jabbal hulde hono sécurité ɓesgu mum hulde sécurité hoore muɗum foof ne wawi wonde en tout cas wona konngudi balaɗi confirmé kono ko yiyande ganduɗa nde eɗen jogui hen goɗɗum ko kalɗa woni en kalɗo hanki affaire jandiyankoɓe woni foddeji mumen e hakkeji mumen gogo eɗen mbawi wiide ɓe keɓani fodde mabɓe to banggue laamu ngu ɗiɗɗiɗi eɗen mbawi wiide ɓe keɓani fodde mabɓe aussi to banggue ɓesguji ɗi saabu so en dokki yeeru kamɓe RFM fusaɓe hanki toon to Médina Le Soleil weddaɓe hanki ko yutti ko manam ɓe huuɓere mumen duppa Dakar Actu L'Observateur e ko nandi hen ɓen ko ɓesguji ɗi ndewɗa ɗon kono to banggue Sen TV wonude Walf TV ɗe ganduɗa ko daariɓe dokka ɓesguji ɗi ko cohli ko ɓenne kuppi ɗumen ko CNRA ko catal e ngo laamu ngu ñiiɓi wadde firti ko fodde nde ganduɗa nde ene fonno ummade laamu ngu fe jandiyankoɓe nden noon fedde nden manam no jimmi wiide ni nden noon fodde manam heɓaki kono kadi fodde nde ɓesguji ɗi ponno ruttinde ɓe ganduɗa kañumen goni jandiyankoɓe kadi nden noon fodde heɓaki wadde so tawi ɗum ɗon waɗi sa renaki an jandiyanko eɗen lombi hakkude martu e tande eɗen mbawi wiide noon soit so tawi martu o saami e tande ko enen ɓitti hakkude o soit ko enen soit kadi goɗɗum ɗum kadi aussi ha joni ne wayno ko enen tampata hen wadde ndeɗo tampere vraiment oɗo sen mo jiiɗen mayɓe hen ɓe gañiɓe hen ɓe manam eko bonna hen ko foof wona hunde nde jonde hen Aissata wona hunde nde ganduɗa ete ko kañum jonneten Amadou Moussa a haali ɗum saabu koko ganduɗa hande yete hanki en kaali ɗum ɗo yete ma jarni neɗɗo ruttito hen caggal saabu so yeehi ha yettima ɗo bonandeli keewi kalisaji nani bona nani duufe te ɗon ɗo ganduɗa woni galleji liggorɗe ɗi bonnaɗi ɗi fo Amadou ko sénégalais ji gonno toon ina liggo te sa haaɗiɓe oɗon liggey ne wonta ko caɗele goɗɗe ganduɗa ma fawoy dow mumen saabu goto fof ne andi caɗele Covid-19 adde e nder leydi meɗen Sénégal ɗum ɗo noon Amadou ha jamma hanki nani jokki to woni foof yiyete kala to surtout noon kala banggue mo ganduɗa ko wayno Auchan nan toon walla station Total ɗiɗon banggueji kewata ko ɓe ganduɗa ko watbani en koɓɓe maɓe jatan walla mbiyen waɗoɓe seppoli ɗi caméra de surveillance uji hanki ɓe ganduɗa waɗama e nder leydi ndi ɗum ɗon foof hanki woni ko ganduɗa sukaɓeɓe bonni ɗum woni ko ganduɗa henna ina wawno wasde e oɗo probléme mo ganduɗa ɗo ummori ɗo ne wawi wiyede wona probléme ponnoɗo mawninede ha yetto ɗo yettiɗo hande ha yimɓe ne mbasa hen pittali mumen ha liggotoɓe galleji liggortoɗi ena bonne ena fuuse ha ko wayno Walfadjri ina udde hen ha ko wayno Sen TV ina udde hen ko wayno RFM fuuse ko wayno Le Soleil fuuse ɗum ɗon foof koko ganduɗa ko caɗele ɗe ganduɗa ƴeew tan ɗo ummori ɗo hande sikkano ko hande ma yetto ɗo ha ko wayno internet foof ina waɗe gueɗe ganduɗa yete hande yimɓe fo nani pawi hen guite mumen Amadou Moussa surtout Aissata
konngudi ganduɗa ɗi kaɗa ɗo hen ɗi to banggue hono ndeɗo bonande kadi fotano yettade ɗo en kaali fuɗɗode mbiɗen wonde foof de ha joni ko Sénégal tan ɗum ɗon ma en pammi ɗum joni par ce que so tawi a wi station service mo Total ɓen ɗon hay sono tawi koye leydi ndi ɓe jeeya eɓe jooɓa eɓe jogui ko wiyete ko eɓe jooɓi ko wiyete ko hono manam ko wiyete assurance ko noon kadi aussi ko wiyete autant ɗi ha joni kañumenne enen jooɓi ko wiyete assurance dar magasin mo ganduɗa ina waɗi valeur ko tolni e 200 millions mala 300 millions ɗum so tawi bonnama ko hol jooɓowo yoɓata ko laamu ɗum so tawi bonnama ko hol jooɓowo yoɓata ko enen ɓe ganduɗa ɓe ka enen goni laamu ko laamu woni enen donc so tawi neɗɗo faami ɗum mbi sikki ɗum fotani kada bonna hande libde potoji courant libde caméra surveillance uji libde gueɗɗe ganduɗa ɗe foof ɗum ɗon ko laamu waɗi ɗo pour yimɓe mbawa yarude yesso mbiɗa sikki ɗum ɗon fotano wonde ɓaɗa woni foof ko enen duttoto kadi aussi gonen e fewde mballa gonen e yobde aussi fotano wonde wadde yo jeunesse o artir haqqille muɗum ruttito caggal e ɗeɗo gueɗe ganduɗa neni waɗa e nder leydi ndi saabu ko jaam ɓuuri foof ɗum noon yo Allah waɗanen jaam e kisal nder leydi meɗen e ndenka ko banimon debbo Aissata Ndiaye wonno ne wonno e banum gorko Amadou Moussa heɗanno e banggal caméra o ko Mansour Sow alias Thiat.